Assalamu aleykum. Nawna Selli Sawdani. Eɗen salmina on nokku ka wonɗon. Merci, bonjour à tout le monde. Hannde kadi hiɗen mari toɓɓe mawnuɗe ɗe senndoɗen bisimillahi, fii en gooto kala e meɗen yo waaw ɓeydaade ka ngurdam mo. Merci, monsieur Ousmane, merci, Mamadou Saliou Sanouma, vous êtes toujours avec nous. Abonnez-vous, partagez le live. Merci, Sunuma, merci beaucoup. Merci, Ousmane Ba, Mohamed Diallo. Meɗen salmina on nokku o ka wonɗon, meɗen anndintina on hiɗon ka page hannde kadi Nawna Selli Sawdani. Aray ka page ɗo ko anndintingol ko senndodogol e mooɗon yoga e miijooji waawayɗi findinde bana Adama dans la spiritualité. E si en yewtii ɗo fii spiritualité, hino jiɓa woɓɓe ɓay no nannditana woɓɓe wa huunde tawnde ko hesere, wa huunde nde ɓe wondani ɓe e jiɓi liɓi. En anndintinay ɓe tun ko wiyetee kon diina, si tawii ko wiyetee kon spiritualité on alaa nder ton, haray diina ka jogiɗaa kan ko miijooji yimɓe e faaleeji yimɓe. O diina ko yiyata, c'est purement privé. Wonaa collectif goy. Dans la spiritualité, c'est purement privé. Mais si a ndaari diina, a taway e hiɓe attori collectivité, ɓe attori jamaa on, si ɓe arana aaden on. Ma wurinna jamaa on, aaden on mutora nder ton. C'est très dangereux. Si gooto on moƴƴaali, gooto on en tant que individuel, si ɗum ɗon moƴƴaali, jamaa mooɓotooɗo on moƴƴataa, fus gaynataa, parce que gooto on gaynaali. So a yii otowal no yaha, ko piyeesi mum bee no gollude golle mum ɗen. Tuma kala nanɗaa otowal heɓii panne, ko ɓuri heewde kon ko gootun acci gollude, wonaa hay ɗiɗi. Ko ɗum yiyata diinaaji ɗin buy e majji yahataa nokku. Système gouvernement leyɗeele fayda Afrique ɗo yahataa nokku, rien ne change, c'est toujours de la pourriture. Ko changugol sloganji. Diinaaji ɗin, au lieu d'éveiller les gens, leur montrer le vrai Dieu, ɓe ko kamɓe woni allaaji ɗin, kamɓe woni reweteeɗi ɗin. Wala ɗiɗo e tato no jooɗi, no anndinde luttuɓe ɓen comment vivre, comment respirer, comment marcher. Ça, c'est le religieux. C'est pas le, hein? Ka diina, ka wiyetee ɗon la spiritualité, la spiritualité parle de l'âme. Kadi si a nani fii spiritualité, ko ɗum yewtata fii wonkinkin. Wano jooni wonkinkin, an a sutaaki, mi sutaaki ki. Si goɗɗo no darii ɗo, emo peesa 60 kilos, maa 70 kilos. Si o maayii ɗo jooni, ko 70 kilos kadi o peesata. C'est que wonkinkin a yiyataaki ki alaa poids a memataa. La spiritualité parle de l'âme. Hein? Le religieux parle de l'ego. Ego, c'est-à-dire, c'est tout ce qui est extérieur de toi. La spiritualité parle tout ce qui est interne. Ko ɗum ɗo yimɓe, c'est-à-dire ko nder on ko yiyotaako kon, ko ɗum woni spiritualité. Ko ɗum ɗon kadi woni fondation, hein, ngurdam maaɗa. Ko ɓuri e heewude kon, ko jogitii suudu ko yimɓe ɓen sutaaki. C'est la fondation. Ko jogitii étage mo cinq étoiles, mo 15, mo 20. Yimɓe ɓen sutaaki ɗum ɗon. Ɗen gayɗe aseteeɗe ɗon lugginee ɗon. Hein? Fondation on joɗɗinee, ko ɗum jogitii suudu. Donc, la spiritualité parle de l'âme, la guérison de l'âme. Ko honno kiiɗo wonkin waawata iwde e hisirde, waawata anndirde hoore mum, fii yo ɓanndu ka ki woni ɗon waawu wonde ka ki faalaa. Hein? Le religieux parle de l'ego. L'ego, c'est-à-dire ko kala ko woni ɓaawo ma. C'est ça l'ego. Ko ego ɗaɓɓata innde. C'est l'ego. Ko ɗan guddan ɗaɓɓata toɓɓe. L'ego rejette Dieu. Guddan maɗan wikkoto Allah. Approche, hein, les idoles, ɓannay sanam. L'âme embrasse son créateur. Wonkinkin san embrasse son créateur. L'ego pense toujours ko manque, c'est-à-dire ko manque tun. Guddan ma o, mi alaa ɗum ɗo, mi alaa ɗum ɗo, mi alaa ɗum ɗo. Ça, c'est l'ego. L'âme voit toujours l'abondance. Wano min ɗo si weeti bimbi, je vois tellement l'abondance, je me sens tellement riche. Hein? Parce que ko mi hattonjini mum kon no fanɗi. Ko woodani lan kon no ɗuuɗi, ko min mi hattonjini fii feƴƴingo ñallal no fanɗi. Si je compare ce que j'ai, miɗa mari henndu ko goɗɗo blokata. Miɗa mari nge naange ko goɗɗo jattata. Miɗa mari liberté an, je suis pas endetté, je ne travaille pas pour quelqu'un, un con qui va me fixer un salaire, hein? Je vis comme je veux. Je me sens tellement riche, mais ça, c'est dans la spiritualité. Amma si tu vis dans l'ego, l'ego vit toujours dans des compétitions. A yi'ata ko marɗa kon, ko yimɓe ɓe mari kon. Hein? Ko ɗum tun. Ɓe hajji, yo mi hajju. Ɓe darni, yo mi darnu. Ɓe naɓi paykoye maɓɓe, yo paykoye amen yaw. Ɓe wattike Bamako, en watto Bamako. Alhaakumu takasur, ça c'est l'ego. Donc, si on nani miɗa yewta fii spiritualité, no woodi yimɓe buy ɓe faama fii mum. Mais le danger en Afrique, ko ce que hiɗen anndi fof. Hiɗen anndi fof. Ko ɗum yiyata goɗɗo, woɓɓe ndaara vidéo ji hannde. Ah, ɓe naa ko siyaaji. On gooto kadi, o ndaaroya ñande goo, ah, ko tabligh. O ndaara vidéo ji ñande goo kadi, o inna ko budaajo. La même personne, o inna ma ko a ɗum ɗo. O inna ko a ɗum ɗo. O inna, mais hakkille makko ɗe waata mo wi'ude, aaden gooto no wona ɗum ɗo fof. C'est son ego, c'est cette ignorance. Ko nden bewre mi anndaa ko ɗum o huli. Mi anndaa ko Nawna Selli woni yewtude fii mum ko, ko ɗum o huli. Parce que mo wi'i hoore makko emo anndi. Wonaa ɗi fof an anndata. Ici, on parle de la spiritualité et de la thérapie. No woodi annduɓe fii ɗi piiji, no woodi ɓe anndaa. Kono si a jentike, Allah no waawa ma faaminde. C'est la connaissance de l'âme, ko anndugol wonki maaɗa. Annda ko hombo tagi ki, annda comment l'âme fonctionne, comment les émotions, ko ko wiyetee so'ande, comment les émotions fonctionnent. C'est différent de l'ego. O ego, ko ɗum woni addata naafiqal ka, parce que tu cherches à satisfaire ce qui est en dehors de toi. Si ɓe weltike, mi weltike. C'est pas ça. No ñaamirta ni, ko ni wonkinkin hatonjiri e ñaametee. Merci. Maintenant, eɗen arde fuɗɗoɗen, bismillah, en yewti ko honɗum woni la spiritualité. La spiritualité part de l'âme. L'ego parle toujours de, le religieux parle toujours de l'ego. Ko ɗum wiyata hay ka Qur'ana, janngugol Qur'ana, les gens sont beaucoup plus intéressés à la voix, ko nanoto kon hawa Qur'ana on, ko weli kon, no o tigi pooɗirta non, no o ñembinirta non, les Saoudiens, ma no o ñembi, c'est-à-dire, à cause de ça, ɓe wawma hikkinde yeeso. C'est ça le religieux. Ça, c'est satisfaire l'ego. Et pourtant, Qur'ana on, ko fii ya janngu mo taskoɗaa, miijitoɗaa, o itte e niwre, o adde e ndaygo. Qur'ana on ko jikku. C'est pas une musique, c'est pas la compétition, c'est pas des diplômes. Quand tu rentres dans la spiritualité de la religion, a ɗaɓɓa ko goɗɗo weltorta voix ma, parce que wonaa ɗum fii Qur'ana jippinira. C'est ça le religieux. C'est-à-dire hikkina goɗɗo yeeso, Parce que wala himo waawi ñemmbinde kaari, himo waawi wullude ka janngi, himo waawi hisinnaade. Tout ça, c'est pas la religion. C'est le religieux. Le religieux vit dans l'ego. Ko honɗum ɓe wontirɓe yaasi yiɗi? Tu imites ça, tu fais cette copie. Hein? Wontirɓe yaasi ɓen no yiɗi musique. Hiɓe yiɗi musique, donc je prends le Coran, hein? Voilà, ils aiment ça. C'est pas la religion, ça. Ça, c'est l'ego pour satisfaire, hein? Et pour satisfaire votre ego, c'est le religieux. Amma la religion, la spiritualité, Qur'ana on, ko tadabbur. Ça doit travailler en toi. Ça doit changer quelque chose en toi. Niwre nde waɗaɗa e mum nden, no duwa wonande ma ndaygu ka nder niwre ɗon, annda ko woni ɗum taari ma, annda ɗon wonaaki. Ɗum ɗon wona sombo jogoɗa jikku diina. Sa jogike jikku diina, tu rentres dans la spiritualité, wonki maaki watta non ɗaanaade. Wonki maaki watta non ñawndude ɓanndu ndu. Wonki maaki watta non huwondirde e ɗiya wonkinji ka ɗin ɗon tigiri hisata. C'est ça la spiritualité. C'est ça la spiritualité. Amma le religieux, c'est l'ego. L'ego, c'est l'extérieur. L'ego travaille sur l'extérieur. Hay ka dewle, on vit avec l'ego. Ko wontiri ɓaawo kon, musidal ngal e kawtal ngal, e télévision ji ɗin, e piiji ɗin ka yaasi. Si tawi ɗin ɗon weltike, on est satisfait. Mais en réalité, hay si nder ton, c'est de la pourriture, on accepte. Donc, si tuma kala nan ɗon Nawna Selli no yewta fii la spiritualité, wona question. Le prophète, alayhi salatu wassalam, ko ɗum ɗon ɓe atti taw gollude. Duuɓi 13 ɗum no golleede. Ɓerɗe yimɓe ɓen ko yiyota ko e maɓɓe kon no ñawndeede si ɓe fokkitani ko ɓanndu ndun gollata ko. Ndaare darnooɓe étage. Sa lanndike l'ingénieur, il va beaucoup se concentrer sur la fondation. So wonaa ɗum yanay. Himo ƴetta tan e contrôle moƴƴa gollooɓe ɓen si fondation on no wallineede. Njanɗe qualité ko duwa waɗeede ko. Ciment, dosage on. Kaaƴe duwaaɗe waɗeede. Profondeur, leydi ndin taw ɓe tefay fii mayri, ɓe inspecta ndi, ɓe ndaara. Ça prend du temps. Si ɗum ɗon gasi, l'élévation, c'est rapide. Mais le religieux va toujours travailler sur ce qui est visible. L'invisible ne l'intéresse pas. Parce que l'invisible, c'est du vrai travail. Ton copie alaa. Ko amma hiɗa mari iman ma alaa iman. Ko amma hiɗa mari yaqin ma alaa yaqin. Ko amma hiɗa mari tawhid ma alaa tawhid. Mais hiɗa waawi juulde, waɗa copie. Hiɗa waawi hajjude, waɗa copie. Hiɗa waawi janngude yurmina, waɗa copie. Hara tu es un vrai musicien. Hara a alaa caractère, trait gooto fii diina. Mais on te passe devant, parce que c'est tout. Ça n'a rien à voir avec la religion. Ko adda kon ɓeyda ka religion, ko wiyetee innovation. Ko wiyetee kon bidiya. Si ittaama nder ton, ɗuuɗataa ko lutti. Ko luttata kon, ko ɗum Allah wi'i en, "Mi addanaali on ka diina min harajin," ko satti. Ko ɓeyditaa nder ton kon. Quand vous entendez de bidiya, ko ko fuɗɗitaa, c'est-à-dire hakkunde iqra, "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Ko ɗum ɗon woni diina kan. Diina kan ko ñande Jibril feeñi e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, o inni iqra, e ñande o ari o inni hande timmi. Ko hakkunde ɗon woni diina kan. Si en jonnaama ɗum ɗon, an e min, y a pas de problème. Si a jokke ɗum ɗon, a yahay, si a jokki ɗum ɗon, a wuuray kala jamaanu, lakkere alaa. Tu n'auras pas de problème de vivre en France, en Belgique, aux États-Unis. Si a jogaaki ɗum ɗon, finalement, tu vas fuir. Ay, non, non, je peux pas vivre ici. Il faut mi fera mi yara ga. Non, ka wonda yawde ton est plus pourri que l'autre là. Ko adda kon nder ton, si ƴawnaama, en senndaama e ɗum ɗo, on va vivre très bien. O ƴakkindiro, o sonja, o ŋatindiro, o piiro feddeeji fof, koko adda nder ton. Tampere fof koko adda nder ton ngo. Tuma kala lakkaɗa, sonjiɗa, koko goɗɗum adduɗa, na ko Allah ko, ko Allah kon. A taway no, an kanko taguɗo, no ya, no e wa oto. Japonais jo moƴƴinɗo toytawal ngal, himo waɗi kaydi wondude e toytawal ngal, o inni ko ɗe pineeje ɗo wattanɗa ngal. Ko ngal dongal ɗo rondinta oto. Ko o façon nebban ɗo ɓuri moƴƴande ngal. Sa waɗi ɗum ɗon, a yahay a wonda e maggal. Mais sa acci kaydi ndin ton, a yehi a jentike faale ma on, ma faale mécanicien jo, ma faale goɗɗo goo mo annda, mo moƴƴina ngal. A rondinay otowal ngal ɓuri ko ngal duwa rondaade. A wattanay ngal pine, datti pineeje ɗe lanna a ittata. A wattanay ngal nebban a changeata. De mauvaise qualité. Mais wona moƴƴinno otowal ngal mari problème. Wona otowal ngal mari problème. Koko ɓeydita e programme ji ko moƴƴinta otowal, ko ɗum bonni ngal. Janngu Qur'aana, fii ya faamu konnguɗi Allah ɗi, fii ya faamu lettre on e ma, accuɗa ɗum ɗon. Jooni hiɗa janngude Qur'aana fii compétition. Hiɗa janngude Qur'aana fii daande. Hiɗa janngude Qur'aana fii ya ɓuru oɗa. Hiɗa janngude Qur'aana fii ya tawne e julnooɓe. Non. C'est très dangereux. Hikkingol goɗɗo yeeso, c'est pas à cause de la foi. No woodi piiji duwaaɗi ndaareede taw, se ɗum koko piiji sakkitorteeɗi. Ce n'est même pas important, non? Donc, c'est ça la spiritualité. Ko honɗum waɗi politique moƴƴirta en Afrique? Ko parce que nous vivons dans l'ego. Mo an on, no wayi wo, no wayi mo an on. Bonɗo an on no ɓuran lan moƴƴuɗo goɗɗo. Anndu noon bonɗo ko bonnoowo. Non, tu te plains pourquoi? Donc, haray, tuma kala nanɗon Nawna Selli no yewta fii spiritualité, no woodi annduɓe fii mum moƴƴa, no woodi hay ko hay henndu mum ɓe annda. C'est pour cela ils vont passer toute la journée à juger. Mais leur conscience ne va jamais leur frapper. An a gooto, wi'a goɗɗo ko o Shiya, wi'a goɗɗo, ah, ko o tabligh, ah, non, ko o bouddhiste, ah, wonaa ɗum, ko o khariji. Hunnduko wooto. Hakkille ma ɗen jonnaali ma conscience, ɗin ɗon fof waawata hawtude haade ngol. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, si ɓe yaltino, ɓe yottinde wahayu on, jaahiliiɓe ɓe mooɓotono, ɓe yaha ɓe nodda ɓurɓe ganndudude e maɓɓe. Woɓɓe hari ko poète, waɗay ɓe gimɗi, woɓɓe hari ko alyahuda, woɓɓe ko annasara. Annen mo joomiraaɓe defte, wano wonirɗen hannde, enen kadi ko joomiraaɓe defte, ko joomiraaɓe gannde. En heɓay tun muskila, fuɗɗoɗen kisan noddude saykuuɓe, ceernooɓe faamu. Kamɓe kadi ɓe waɗayno ɗum. Si Nelaaɗo fuɗɗino ko yewtude, ɓurɗo maɓɓe e ganndal on, c'était un grand poète, un grand rabbi. Ɓe wattani yiila, ñande goo o wi'i ɓe, "Aa, o ko gimɗi, ko gimɗi o yimata, gimɗi aranɓe." Ɓe wattani kadi yiila, ñande goo o ari, o inni, "Aa, o ko Alyahuda ɓen janni mo." Ça fait deux points. Ɓe wattani kadi yiila, le même rabbi, ñande goo o dari, o inni, "Aa, ko Annasara ɓen janni." Ɓe wattani kadi yiila, ñande goo si Nelaaɗo fuɗɗike yewtude, parce que kanko alaa faamude. No feƴƴi hakkille makko ɗe. Ñande goo ɓay so inni, "Aa, ko feetuɗo." Bappa makko ko haali kon ko goonga. Ko Abu Jahali haali kon ko goonga, ko feetuɗo. Ko irotoɗo. Joomiraaɓe hakkil hakkunde maɓɓe on fuɗɗii hutitaade hakkille makko ɗen. Ɓee sahaabaaɓe naatuɓe diina ko joomiraaɓe hakkil fuɗɗiiɓe hutitaade hakkille kohooɓe maɓɓe, ɓe inneno. O wi'i men o ko gimɗi watta. O innoyi kadi wonaa ɗum. Ko Alyahuuda janni. Alyahuuda e Annasaara fottata ko yiite. Ko honno ko Alyahuuda ko Annasaara? O wi'i men kadi ko mbileejo. Les poètes, waɗoowo poésie no hutii mbileejo, parce que mbileejo ko fenoowo. Le poète ko waɗoowo gimɗi. Ɓen non kadi yaadata. E o ari kadi o wi'i men ko feetuɗo. Feetuɗo no waɗa ɗe golle. Ɓe ara ɓe tuubake sa. Ko honɗum addi on raabiijo ɗon yo waɗu ɗin pointji ɗon fof? Ko parce que himo bewri, himo anndi. Bewre makko nden jaɓataa mi anndaa. Bewre makko nden jaɓataa mi anndaa. Lamɓe buy no jiiɓi leyɗeele maɓɓe ɗen, ko bewre mi anndaa ko ɗum tampini ɓe. Ɓe feeñi feeñande hiɓe anndi, tawa ko beppeere fus ɓe anndaa. Wuurɗo e copie, wuurɗo e lego, on fus anndaa. Wuurɗo e religieux, fus o anndaa. Merci Mamadou Saliou Diallo, Ousmane Diallo. Donc haray mi anndaa ko fuɗɗoode e ganndal. Gooto kala e men ɗo ko ganndo e goɗɗum. Gooto kala e men ɗo ko majjaaɗo e goɗɗum. Ko ɗum waɗi si Allah inni on anndaa ko min anndi. Allahu a'lam wa antum la ta'lamun. Fii honɗum kanko himo anndi ko annduɗaa woo, ko annduɗaa ko a majjaaɗo e goɗɗum. Ko majjaɗaa kadi e goɗɗum woo, himo anndi hiɗa anndi goɗɗum goo. Donc kala wiyaaɗo ganndo ka men hooliɗaa ko a ganndo, a heɓii problème. Parce que kala ko nanuɗaa no yewte maa no lande, a hulay mi anndaa, jaaboɗaa ko woni woo. Heɓa problème, wukka yimɓe problème. Donc, quand nawna selli parle de la thérapie, de la spiritualité, naa ko mi yehi mi hocciti nano e ñaamo. J'ai vécu l'expérience. Moi, je fais pas la copie. J'ai vécu l'expérience. Mi waɗi rock bottom. J'ai fait la prison, j'ai fait la rue. Wonaa arugol jooɗo ɗo uddita deftere ngon. Non, non, non. Quand je te parle, je te parle au fond de mon cœur. Tuma kala mi yewtuma, anndu ka wonkin an woni iwde. Ça vient de mon cœur. Si a waawi faamde ko mon yewde kon, mi naan nafete, mais findinte. A senndindiray bete foññe, foññe colli. C'est beaucoup. Pour moi, c'est beaucoup. Si tawi a fottata e baatiniijo, o mette, a fottata e mbileejo, o mette, a fottata e nasikiijo, o mette, à cause de mes vidéos, pour moi, c'est beaucoup. C'est mon objectif, c'est ma mission. Wota aru kam mi ari ɗo. Merci, merci, Mamoun Sare. Voilà. Eɗen arde fuɗɗoɗen. Partagez, partagez la vidéo, mettez les cœurs, partagez. Haray, ne renoncez jamais à être vous-même pour faire partie d'un groupe. Ko yewtere nden non hannde. Wota hawku wonugol hoore ma fii tawegol e jama. Ta sattu haa tawa a yaafoto hoore ma, a hawkay hoore ma fii ya tawne e jama. Parce que sa wonaali hoore ma, a nafata jama on. La spiritualité, c'est toi d'abord. Naa ɗuuɗugol yimɓe ɓen dillinta goɗɗum. Ko nde tawata gootun kala e maɓɓe no dari, no waawi gollude lowre ka jonnaa ɗon. Sa yii moteur ko pièceji hawtaaɗi, bloc on no ton, pistonji ɗin no ton, clutch on no ton, valveji ɗin no ton, Injection ji ɗin no ton, ma carburateur ji ɗin no ton, suspension ji ɗin no ton. Kun kala blonje, kun kala e pooreeji, si tawi tawete oto wangal be poore on wona e poore. Blonje ɗen wona e bloc. Bloc on wona e bloc. Mais ko honɗum woni en sonjude ka diina e ka politique e ka aadaaji men? Ko nde hiɗa naata, ko honɗum ɓe innay ma? Ko yaa yaafo ko wonɗaa ko. Yaafo ko wonɗaa kon fii yaa tawa e sere e groupe amen on e diina amen kan. Ara non tawa ɓokkataa fus. Parce que ka naafiki mooɓi huunde yaltataa ɗon. Naafiki, c'est-à-dire ko ƴettuɓe masque. Yaltita yaltitande moƴƴude yeeso yimɓe ɓen, hara hiɗa anndi ka suudu ma tu es un démon. Ko honɗum wonɗaa addande jamaa on? C'est du poison. Yaltita yaltitande moƴƴere yeeso yimɓe ɓen, hara politiquement tu es nul. Ko honɗum addanta yimɓe? Ce sont des résultats de bidon, de poubelle. Yaltita entreprise ma on, yaltitande labande, mais sur le terrain tu ne fous rien. A wata recevude prospect, a wata waylude prospect jo waɗa mo client, a wata yeeyude produit, mais tu vas faire exploser l'entreprise. Na wattande ma nde, na haala ma kan, na diplôme ma on entreprise on ñaamata. C'est votre chiffre d'affaires, la vente. Kala entreprise mo watta vente, ko faillite woni yawde. Ne renoncez jamais à être vous-même pour faire partie d'un groupe. Ko ɗum bonni en, ko ɗum jiiɓiti en. Ko hay mo gaynata ko yo won, hay si nafata ko yo jokke. Hay ka famille moɗon, on yii pourriture o, mais non, ça doit rester. An tun e wonkin ma kin, accu fenitagol, a yi ko woni ma ƴakkude, a yi ko woni bonnude dewgal ma ngal, a yi ko woni jiiɓude économie ma o, mais tu es là. Parce que ɓe wi ko ya hawku hoore ma, ara tawta. Hein? Donc, à partir d'aujourd'hui, min mi inni ma, c'est toi d'abord. Si an a moƴƴaali, huunde moƴƴata. Ko honno moƴƴirta? Rentre dans la spiritualité. Jamais dans l'ego. Jamais aduna on fof ko wacca e ma. Ça ne marchera jamais. Ko ɗum créé des PN, des pervers narcissiques dans les familles, dans les foyers, dans des groupes, dans des associations. Ko ɗum addi ko ko wiyetee PN. Si a jaɓaali tafude hoore ma, a wonay inactif, c'est-à-dire a gollata. A wonay dans l'inaction. Gollugol wonaa ko sikketen kon ene yaltugol tun no dépensude 18 ñaamooɓe no, na, ce n'est pas de ça. Je parle du travaillement spirituel. C'est-à-dire ka tawnorta hoore ma ɗon tawo si yahana aduna on. Wonaa ka yahanta aduna on, hawka hoore ma. Ko ɗum addi ko ko wiyetee pervers narcissique, PN, ko ɗum wiyetee ka Qur'an faasiqi, ma naafiqi. C'est-à-dire naafiqi, si o ƴoƴi ko faasiqi wonata, là, il manifeste. Naafiqi, là, il se cache. So fuɗɗike manifestaade e partenaire makko, e yimɓe ɓe o laami, e ɓe o gollidata, là, il devient faasiqi, PN. Ce PN, c'est une personne malade, pato, antisocial, dangereux. Fii wondiiɗo makko. Le prix de l'inaction, c'est très dangereux. Ɗum no waawi arde peesa ngurdam maaɗa, teddina ngurdam maaɗa, c'est-à-dire njoddi tawgol kañum gollata ma gollanta ngurdam mum ɗam. Ko ɗum fawondirta, parce que ko gollaaka kon no waali habbi ma, no wayi wa lowre ndere ma. No wayi si conci a wuppataaɗi. No habbi ma ɗon. No ɓeydaade. Ko ɗum waɗi, eto assura ngurdam maaɗa, hebloɗa ñande wo ñande wooda ko gollanɗa hoore ma. Hara nattiraali yeeso. No woodi ko duwaɗa janngude hannde. Sa janngaali hannde, Kon ko a janngaali kon hannde, attaquete janngo. Métier mo salla ekkitaade hannde on, ça va te fatiguer demain. Relation ji ɗi saliɗaa tiisude hannde ɗin, haqqeeji maa ɗi saliɗaa daranaade haqqe hannde ɗin, janngo ɗi ñaamete. Ko ɗum woni o cauchemar koyɗi hulɓiniiɗi. Ça, c'est le prix de l'inaction. On vous éduque à de ne pas rien faire. Kala taw ɗum ko haqqe fewtuɗum e maa, ko yaa yaafo, ko yaa pottito, ko yaa takko, ko yaa ŋaaño, ko yaa hawku hoore maa fii yaa tawtuɓe. Merci, ma chère Fatoumata Baldé. Prompt rétablissement. Merci pour le Rwanda. Ba. Jooni non, si tawii a hawkii hoore maa fii yaa tawtu woɓɓe, c'est-à-dire a waɗay ko wiyetee ko l'inaction, ko tawi ko duwanoɗaa gollude fardu ayniiji fewtuɗi ma ɗin, a wallinay ɗi ɗa, jorda, jokka fardu kifaaya. Jama, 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 jama. Jokka jama haa ɓe waɗe saabunde. Kamɓe ɓe lootoo ɓe feƴƴa. Jama on moƴƴataa si tawii ko composé jama on kon moƴƴaali gootu gootu ngu. C'est pour cela, dans la spiritualité, on parle de l'individu privé. Dans le religieux, on parle de la pluralité de communistes. Dans la spiritualité, c'est la responsabilité. Ko ɗum waɗi min nawna selli, dans la spiritualité, sa suɓike yaarugol nano, c'est ton choix. Sa suɓike yaarugol ñaamo, c'est ton choix. Je ne t'attaque pas. C'est pas mon travail. Parce que moi, je connais c'est quoi la spiritualité. Mais si tu es dans le religieux, tu penses que tout est masse, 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 masse. Enseignement de masse, politique de masse, religion de masse, jahannama. Ko jahannama fokkita. Ka kan jurde wonɗo yawde. Way so on ƴawi e nder bateau sans conducteur, ko ɗum happiɗa. Donc, assure-toi chaque jour ko duwaɗa waɗde kon waɗa. Pour ta santé, pour ton bien-être, pour ta spiritualité, pour tes économies, hein? Wota cowto tun cuuɗu no soodeede, cuuɗi no soodeede Amérique, cuuɗi no soodeede Europe, cowtoɗa tun yaha sooda cuurin. Tu vas passer toute ta vie à souffrir. Ce sont des pièges. Tu vas passer toute ta vie à payer des dettes. No, ta soodu suudu ɓay no soodeede. Ta soodu suudu ɓay on yehi on randi visite. Goɗɗo, il se sent bien dans sa maison, dans son jardin, il se sent pas bien. O haalanaali ma, hein? On le tire comment, comment il s'en sort? Il est piégé aussi. Hein? Cette maison a des factures d'entretien. Ndaar ko ka gurum maa ko heƴata ɗo. Ndaar piiru taw fii yaa heɓu base, piiru fii yaa heɓu ka revenu ka mbuuɗi yaltata. Ɗo yaa ƴetta hoore maa nde naɓa waɗa e kolombowal. Parce que jama on no e mum. Hein? Wota wo wa jouooɓe kinet. Fow no ton, fow no ton, go. Makoberi, ta naatu e ɗum. Hein? Il faut étudier le marché d'abord. Les intérêts, les bénéfices et les risques. Yeeyo ma on programme ara o yewte o luyite. Kanko kun makko kun on protégé de. On bana bana. Ouais, il veut te faire rentrer. Ko kun makko kun on protégé de. C'est à Saudi, voilà. C'est retombé. Il s'en fiche de te montrer les détails. En mode qu'il s'en fiche de ça. C'est quand tu mets le doigt que tu vas sentir que c'est dangereux. Je ne décourage personne à acheter une maison, c'est votre choix. Mais est-ce que ça te convient? Est-ce que ko wonɗa waɗirde, c'est parce que tu en as besoin? Ka ko innde, ka ko ɓay no yonnane. Tu vas passer toute ta vie. A artata ɗo. Tu vas passer toute ta vie dans l'esclavage. Ah ben, si c'est nécessaire, je suis d'accord avec toi. Mais est-ce que c'est nécessaire pour toi? Hiɗa hatonjini e ngii cuuri njaɗi. Tu peux acheter des appartements, les mettre en location, les revendre. Tu peux faire le business de la pierre. Mais j'ai une maison, j'ai une maison, bon, ça suffit. Apprenez à vivre d'abord avec vous-même. Ɗo yo on yahande ko jama on faalaaka. Wota jombu fii no jombeede. Wota wiya jombay miss, ɓay ɗum o maɓe fof no jombi miss, il me faut un diplômé. Bah, il va te diplômer aussi. Da jombu parce que tu veux un papier, ya, tu rentres chez une blanche, elle te baise partout, elle te détruit juste pour un papier, mon frère. An a tawaka, le papier est plus important que toi. Est-ce que tu as besoin de marier un blanc? D'accord, tu as besoin, c'est ton choix. Mais à cause d'un papier, détrompe-toi. Tu peux en avoir sans faire ces conneries. Qui t'a trompé? Donc, ne cessez, ne renoncez jamais à être vous-même pour faire partie d'un groupe. Way, mi tawama e marɓe kaydi. Non, non, on est là, on n'en a pas besoin. Menen, men en Guinée Conakry, ay, carte d'identité men ngala. Et on se balade partout. On respire, on vit. Donc, allez-y doucement. Je ne décourage personne, mais va doucement. Wota perdre e mum, quoi, c'est ce que je te dis. Wota yaw e ñamaande, lutta e mum. Wota yaw e fii kaydi, lutta e mum. Et le monde est joli pour ça, le monde est grand pour ça. Hein? En tori Allah, yo Allah newinan no newori wonɓe ɗaɓɓude cuuɗi, wonɓe ɗaɓɓude kaydi, hara na ko luttinta ɓe, na ko wullinta ɓe. Ah oui, j'ai ma maison. Mais et après? À la fin du mois, aɗa waawi haalande yimɓe ɓen ce qui se passe sur toi, sur ton compte. Bon, kan, kon, kon, on a retiré, bon, bon, décrédité, bon, c'est fini. Kulol e annde e maapunde. Est-ce que tu vas continuer à produire de l'argent? Tu seras toujours en santé? La banque n'a pas de pitié, mon frère. A yaani mbuuɗi ka banque, sintere yurmeende. Le temps et l'intérêt, ça paye, hein? Sa yehi ka banque fii mbuuɗi, ta yejjitu ɗum. L'intérêt, 9%, 10%, ça dépend. Par mois, par an, ɓe tiiray. Heɓi, heɓa, c'est pas leur affaire. Tu vas honorer tes engagements ou ils vont finir avec toi. Apprenez à éviter les mauvaises dettes. Très dangereux. La compétition, les comparaisons. Ah, jombi, jombaali, hajji, hajjaali, min kadi. Non, tu vas no rondo ɗum. Ɓe ƴetti ko ɗum ɗo yalti, conci ari ƴette, sa ƴetti ani, sa, parce que ukkete yiite. Est-ce que tu en as besoin? Min omo yiyata. Miɗa faala concol. Mi wallina e mbuɗɗi, mi yaha mi sooda. Hara de miɗa faala. Wonaa fii goɗɗo no watti, na ɗum yalti. Non, je m'en fiche de ça. Goɗɗo arata watta lan kolombo wa. Ɓe mowlete haa ƴetta. Ko soodete 10 euros, toi tu vas payer ça 100 euros. Ça fait pitié. Vivre dans l'ego, c'est dangereux. Satisfaire l'extérieur de toi, no yurmi. Donc, aray wi, ne renoncez jamais à être vous-même pour faire partie d'un groupe. Yo non, si tawi an ko a pièce e nder oto, an on a gollata. Ko a pompe. Min sa joni ko an woni pompude nebban ɗan. A ari ton pompe ma on alaa gollude. Anndi a woni sombo moteur on boni. A naati e o parti politique, hein? An ko leñol annduɗa. Tu connais pas la politique. La politique, c'est un jeu très dangereux de manipulation en Afrique, de mensonge, d'exploitation de masse. An a anndaa ɗum, ko ɗum woni politique quand même. Politique ko duwano wonde, c'est gérer l'affaire de la cité. Laawi, courant, ndiyan, ñaamugol, wattugol, cellal yimɓe ɓen, sécurité yimɓe ɓen, le bien. Non, ɗum wonaa ɗum woni Afrique. L'Afrique, la politique, c'est le mensonge, la manipulation des masses, l'exploitation, hein? Ko ɗum woni Afrique, le cannibalisme. E si an non a ƴetti leñol ma ngol a addi ton, honno waɗanɗa leñol ma ngol? Ko lorra. A lorri opérateur ɓe ma ɓe, a lorri ɓe ka diina, a lorri ɓikkoy ma ko, tu vas fatiguer tout le monde. C'est pas une question de communauté. La politique, c'est un jeu très dangereux en Afrique. Si la faala iwlaade yiite, naatu politique. E bete kasi ko an naɓi hoore ma, a tertike communauté ma on, au moins ça va mieux. Hein? Ko ɗum waɗi mafia, moi j'aime beaucoup les mafs. Parce que dans la mafia, si a naatay, on te dit, voilà, Bob shit, menen ɗo ko an ari. Tu vas prendre un engagement. Tu respectes l'engagement, tu vis. Tu respectes pas l'engagement, tu as une balle dans la tête. Nafigal ka ko alaa ka mafia. Soit tu es là, soit tu n'es pas là. Ka lannoode, sa jeƴƴa, sa salike tawnorde hoore ma, a waawataa gollude ɗi ko moƴƴa ma kon. Sa gollaali ko moƴƴa ma kon, ka lannoode ngurndan ma, ko piiji ɗi a daranaaki ɗin, ko ɗin jokkitay ma tampine. Ganndal ngal a janngaano, métier mo a waɗaano, hein? A arno ka saare fewndo arɗa, quartier ji hannde ɗin ɗi woni saare hari ko buruure, tu n'as pas osé. Hein? Woni adi sakkiti, hein? A arno ka quartier ɗon, jiwɓe labaaɓe fof no ɗon, jiwoy très, très cool, a jooɗike ɗon haa jooni a woni papere, hein? Jooni ɗa doga tun ɓaawo jiidirawo yimɓe. Ça fait pitié. Les choses ont leur temps. Il faut profiter. Hiɗa selluno, hiɗa waawuno cowtaade, hein? Naatuɗa e no nani waɗanii lan, waɗanaa lan, yurminii lan, jooni non ɗaɗi maa ɗin laasi, hein? Arno Europe, voilà, tout va bien. Au lieu de gérer ta vie, naati weli foti, tu dis que tu es un blanc, maintenant, ƴi'e maa ɗen loyi. Même si tu as une nationalité, tu es foutu, ko foro wonde. Au lieu de faire vite rentrer au pays, commencer à vivre, tu dis, voilà, bon, moi je suis bien. Non, non, il y a des problèmes partout. Et peut-être que menen ɗo, on sort quand on veut, on rentre quand on veut. Hay police hulɓinta men. Ko menen hulɓinta police ka men ɗo. Ko menen hulɓinta ɗo police. Parce qu'on est chez nous. Ah, dis donc. Onon so on yii police on doga. Menen si men yii police on, on mi anndaa e goɗɗo no arde ko. Piiji ɗi welsidi ɗon e mun ɗin, ko ɗin ata kawita kaw ñande duuɓi mon ɗin tun, newugol ɓiɓɓe maa ɓe, janngugol ko moƴƴan ma, voyagugol, découvrugol nature on, waɗugol ngurndan maaɗa, dankagol ɓanndu maa no, janngugol tawhiid, janngugol spiritualité maa on, yaltugol e hoolaareeji penaale, jokkugol ko moƴƴi. Ɓay a accitii ɗii ɗoo, bee jokka contraire majji. Fenaande, fenitagol, dogugol ɓaawo yimɓe, dogugol ɓaawo baatini, dogugol ɓaawo ko nafataa ɗum. A welsindagol e ganndal ɓiɓɓe mum, welsindagol e cellal mum. Maintenant, ça te rattrape. Maintenant, tu es rattrapé par tes conneries. A wiyano ko jamaa on, honto jamaa on woni? Jamaa, ça n'existe pas. Sans toi, la masse n'existe pas. Yaltee on système communiste, l'exploitation de bétail. Si an a alaa aduna, alaa, si a alaa famille, alaa, si a alaa huunde, alaa. Voilà, ƴetten toɓɓere men ɗimmere nden. On va parler un peu sur les PN et les victimes de PN. C'est-à-dire neɗɗo wonduɗo e pervers narcissique, hein, no tampi, no sonji. Ko honno non o sonjori? D'après mes enquêtes, je vais vous expliquer quelque chose. Parce que j'ai accompagné beaucoup de personnes, beaucoup de femmes, beaucoup d'hommes qui sont victimes de PN. C'est-à-dire yimɓe no inne PN ko faasiqiiɓe. Faasiqiiɓe. Ɓe metti non anndude. Ɓe metti anndude. Parce que ka yaasi ko moƴƴuɓe. Ko mokko ba moolanaaɗo ka yaasi. Ko ɗum waɗi ɓe, ko huunde wootere pet ɓe huɗota. Ko hersineede ka yaasi. Image mo ɓe créé on ka yaasi, wota on ɗon bonu. Ko ɗum ɗon tun ɓe huli. Mi heɓi faamu keso e ɓe victime de PN e ɗi relation ji. Ko honno ɗum woni ɓe heɓirta? Neɗɗo wonaa ɗo tooñeede on e junngo PN jo on, ko seeɗa seeɗa PN jo on nanngirta mo. Émotionnellement, physiquement, financièrement, seeɗa seeɗa. Haa o wona dépendant. Ko seeɗa seeɗa o waccirta mo, o towna fii makko, o fooda mo, o hittina fii makko. C'est-à-dire, banaadama fof no yiɗi yo goɗɗo hittin fii ma, yo goɗɗo wacca, yo goɗɗo teddina. Mais en réalité, ko woni waɗirde ɗum ko fii ya wonu accro, dépendant, mana a wata wonde ɓaawo sexuellement tout. Kala ko woni ma hollude, c'est pas lui. Il est loin de ça. O yii e ma ko ɗum faalaɗa. Banaadama fof no yiɗi aljanna. Et lui, il sait très bien faire le jeu. Les PN sont des vrais acteurs. Parce que ka yaasi o yeyno créer image d'une bonne personne. Ay, Cheikh Alage. Oh, monsieur Kari, Mokoba Kari, il crée ça derrière. Il est prêt à dépenser même de l'argent pour avoir cette image, ce personnage de mensonge. An non wonti wonduɗo e makko on, il va t'habituer à ça. Il va te manipuler. O jonne positif attention. Ah, inna non, mais machallah. Oh, si ko a debbo jokkuɗo diina, ah non, mi heɓi akhi, machallah. Si ko a jokkuɗo aduna, ah, j'ai eu mon mec, j'ai eu mon bébé, patati patata. Hein, si tawi ko a matérialistique, inna, ah, j'ai eu mon gars, j'ai eu mon chouchou. Suka dadi, mi heɓi noon. Sa lannino wonde dépendant, ma dépendante. Ɗum ɗo noon vice versa, gorko e debbo, PN no woodi. Kono noon watta, o sorto, o yaltina noon visage makko. So yaltini noon visage makko, ɗon kam o anndutude. La victime reste maintenant dans la confusion. Ah, ko min woni ala, hein? Ko min woni ala waɗde ko duwa, ko ɗum waɗi ɗum ɗo. Ka, ko min woni fina, victime on noon inna no etaade. E argol ka PN jo on faala ɗon, c'est là il va te détruire. Parce que anndi huunde wootere, o so'ata yurmeende. Anndu huunde wootere, o yi'itotaako, o yi'ata bone mo waɗi. O yurmetaake, o yi'ata bone mo waɗi. O alaa sentiment. Ko wonno ma hollude kon, ko fake. Nature makko on, ko ɗum o hollu ma ɗon. O feeñane noon, haɓɓitoɗaa jooni, peut-être ko an mari problème. Ya eto noon, ko an woni bonnude. Ya eto noon ndaara, parce que sa wubbi innugol ka yaasi a haalay, o ñoƴƴete. Ɓe ka yaasi kadi ñoƴƴete, parce que image mo holli ton on, na on an, kam an annduɗaa. A heɓataa ton goonga. Donc tu vois la victime maintenant dans la confusion. No wulla tun, no jiɓi tun, no ŋatito tun, no haɓito tun, artay ko kiɗɗum ɗum artay. Paf, c'est un danger pour toi. Ara haa neɗɗo on, victime on, huto hoore mum, mi gaynata woni, je suis pas beau, je suis pas belle, mi annda qu'est-ce que je fais, ko ɗum nanta victime jonno inna, mi annda, mi annda, mi annda, a annday. Na wi ko jama, an a tawaaka, a annday. O acce noon in a state of confusion and sadness, c'est-à-dire o acce état de confus hiɗatique. O gayndi e ma. Mo ɗaɓɓutude victime goo, kono tuma ne mo yawde ka yaasi, ɓe jombi, o faala e men seeɗa, o yiɗa lan. Non, o gaynima siiwaade, y a plus rien. Il va aller, elle va aller chercher une autre proie. L'énergie n'est plus là, parce que hannde kadi ko a wullitotooɗo, tu peux plus donner. Gasi, o gaynidi e ma. O yiyaali hay huunde question a exploité. Ɓay wasoowo jaman, o wi c'est fini, y a rien, y a plus rien. O lanni lowtude gravier ji makko. Il fait doux. C'est en ce moment victime on yanta e dépression. Yimɓe no, "O ñammima, a ñammima." On tuma nanta dammi ɗin, "Yaw moccoɗa. O geruma, o gere, gere." Ko seeɗa seeɗa, slow process. Tout est travaillement, mon frère. Ko ɗum wiyetee faasi. An non ɓe dogata yaha e mum ɓen, wano karam ko baatini, wano moƴƴo bonɓe, wano ko nanditi e mbile, ɓen ɗon ko ñanneeɓe. C'est-à-dire le peu qui te reste, l'énergie et l'économie, et aussi vont bouffer ça. Bon, hakkunde ma ɗon e feetere ko pas gooto. Appelle Nawna Cellule Thérapie pour t'accompagner. Wallahi, tu es en danger, tu es avec une personne très dangereuse. Wota sikku ko sama kala mon ma yewde ɗo. Seytaane mo nanta innde mum o, Iblisa mo nanta innde mum o, les démons kala ko nanta innde mum, le plus dangereux du monde, an hiɗa wondi e mum ka suudu ɗo. Ko ɓuri noon yurmude, c'est parce que tu penses que ça va changer. Ou tu penses que c'est toi le problème. C'est sa vraie nature, ça. Mboddi ko mboddi. An, au moins, o hollima ko hom, mais tu refuses de croire. O hollima qui il est, qui elle est. Mais ko honɗum ɓuri yurmude? Tu refuses d'accepter la réalité. Quand les gens changent, il faut changer. C'est comme le football. Adversaire ɓe mon ɓe, iɓe mari jeu de foot. Si o yii tun ɓe change, tic-tac, vous changez. C'est comme en politique. L'adversaire change, tu changes. Soit tu restes dans la victimisation. Ngoye, ngoye, foye, foye, Allah yiɗa, Nelaaɗo yiɗa, ko ɗum ɗo ɓe wi. Amma yey tun naata yiite. Sa tawdi Allah e on compte, tu vas mourir en enfer. L'adversaire change, tu changes. Appelle Nawna Cellule, il va te montrer comment changer. Mais tu vas rester dans l'ancien modèle, tu vas mourir. Yaltu e goonga. Le pervers narcissique, o anndaa ko woni goonga. Celui qui connaît sa vérité. Mais goonga an ko wonɗa Allah, il connaît pas. Parce qu'il vit dans son ego, dans son égoïsme. Toi, tu es un bébé qui refuse de grandir. Et lui, c'est un démon. Il t'a frappé, il veut que tu grandis, mais tu refuses. Tu devais grandir, mais tu refuses. Pervers narcissique, ɓe alaa ɓernde, ko hayre woni ton, hayre. Ɓe alaa noppi, ko maadi ɓe mari, maadi. Ɓe alaa gite, yiyata. Ko ɗum wonɗaa waajaade? Ah, ko onon woni yimɓe Nelaaɗo ɓen, ko onon anndi ko winndi ka deftere. Mais ɓernde alaa. Sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ɓernde alaa. Kono ɓe maadi na natta. O yiyata gonɗi ɗin kanko fu so anndi. O gaynidi e ma, c'est fini, terminé. Alaa yurmeende. Ko huunde wootere pet ɓe mari. Mi haalna on secret hannde. Huunde wootere pet pervers narcissique huli. Ko hersoowo, o hersay. Hersa kan non wonaa hersa diina ka annduɗen kam. Ko image mo o yeeyi on ka yaasi, Alajji kaari, monsieur kaari, docteur kaari, ceerno kaari, docteur kaari, mokoba kaari, moodi kaari. On image mo o yeeyi yimɓe ɓen ka yaasi, himo huli wota on image ɗon change. C'est des gens, des fois, très riches. Ils sont intelligents. C'est des gens qui sont capables de dépenser à l'extérieur pour l'image là. Ko ɗum mo waawma kenen jeejude, o jogo ma hay koyɗe ɗen ya surru mo. Attention! Ta sukku ko woni ma jeejude kon, ko an woni jeejude. Alaa ma jeejude. Non, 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 non. Nden yurminki, non, c'est un jeu, c'est toujours le jeu. Hein? Si a mari gunndo makko on, il va rester là, vous allez rester indifférent. Mais si o anndi, a yaltay woni hannde kadi image makko bonnaama. O yahay kadi o pentire pentir goo ka yaasi. Hara si a yalti heɓataa jentotooɗo ma. E si heɓi kele ɗiɗo e tato fuɗɗiiɗo hoolaade, ɓen tawa kadi waawataa haalude. Parce que gooto hoolotaako ɓe. Woɓɓe wooday marɓe joomiraaɓe faamu, yi'ay tun faamu. Mais ɓay ka jamaa ɓe wuuri kamɓe kadi, ɓe fanka. Ɓe annda baaba hiɗa tampi, neene hiɗa sonji, mais ɓe waawataa ma. Ko ɓen nodday ma kenen sa sifike ɓe inna, calme-toi. Gooto waawataa ma wiide joue on parce qu'ils ne connaissent pas. Tu dois contacter quelqu'un qui est spécialiste dans le domaine, te montrer A plus B comment en finir avec un PN. Si tawi no wondo, wondo, si wondotaa ko kituki. Mais quand même a hettay wonki maaki. Si goɗɗo seedi e PN yo, si ko e dewgal, na dewgal ngal bonde, o na tortiiɗo hoore mum, ko escape, ko yaltuɗo kaso. Ko kaso o yalti. Si ko gorko on seedi e debbo on, gorko on ko camp de concentration dogi yalti. Hiɗa hatonjin non e thérapie, sa sikki a waynondiray e PN, doga yaha goɗɗo goo kadi jombe, on kadi regritte. Parce que PN jon, imo créer caractère ji e ma, kala mo wondoyɗa e mum wuttete. Tu as cette peur. O créer système codage e ma. Si o accitiima, a waɗaali thérapie, saɗɗitoɗa avant de rentrer dans de nouvelles relations. A taway sifa ɗum no ton kadi. Parce que c'est toi qui attires le bourreau sans te rendre compte. Ko hiɗa mari jikkoy koy ne'iraɗa, ko koy woni pooɗude mo adda. Yurmeende fenaande, moƴƴuki fenaande, gentil, bon, bon, moƴƴi, a woni bon, a wonay bomborre maɓɓe. Tu dois défendre tes droits. Tu dois vivre ta vie. Tu dois accepter la réalité. A joganaaki goɗɗo so wonaa embere ko o hollu maa ko. Goɗɗo hollu maa ko ya jaɓu. Na wina ko imaamu on Makka. Kalmaami ko kammu, non. Si c'est un démon, maintenant c'est un démon. Iblisa hari ko gomɗinɗo, ɓay woni démon, tout le monde a accepté c'est un démon. Ɓay Adama jaɓaali c'est un démon, ko honɗum o heɓi? Il lui a trompé. Amma malaykaaɓe luttuɓe ɓen, ko Allah inni, he, grand jon wonti seytaane de. Ɓe inni, grand jon wonti seytaane de. Han, o wonti seytaane, ko Iblisa o wiyete hannde kadi. Ils ont cru. Adama kañum inni, non. Ɓeyngu makko inna ko famille, ko kawtal. O régli ɓe. Hein? Le PN, c'est-à-dire o alaa so'ande fii goɗɗo goo. O so'ata, il n'a aucun sentiment pour d'autres personnes. Ko hoore makko tun o marani sentiment. Merci Dansoko Mamadou Siré, Alpha Saliou Bari, le PN narcissique, Allah dandu ɓe laamaade leydi. Ɓe jombude goɗɗo, maa ɓe jombeede ka goɗɗo, maa ɓe wonde chef d'entreprise. Ɓe wona yimɓe les très intelligents, ɗaɓɓooɓe kaalisi. Non, aucun sentiment, il peut pas se mettre à la place de l'autre. Ko ɗum hatta ɓe yiya ko wonma tampi, mais ko ɓuri yurmude, victime o ngarano ɗon e ŋaañagol. Ɓay no ne'ira neydi yurmeende copie. Hara nen, ko honno mi waɗi? Haaju makko ne ko waɗɗa. O gayni woni siiɓaade ma, c'est terminé. Alaa ko siiɓee. On tatta o feeñane. Hein? Awa, Iblisa ko non goy. Fodde hiɗa rewde Allah, fodde hiɗa jokki Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, himo jokkuma. Himo jokkuma. A accitay tun Allah, accita Nelaaɗo, naata e copie, kanko o yehi. Hunde lutta. Ko haa ɗon arduɗon, o inna mi gaynidi e o ñooguɗo. Hiɗa sukkude ɓay o gaynidi e soro ma. Adama alayhi salatu wassalam, o inni, moi je m'en vais, c'est fini, hein, mission terminée. Ko tuma nde ɓe fuɗɗino heɓude ɓiɓɓe so arti kadi. Ah, inni, ah, tu as commencé à prospérer, moi je vais revenir. Ɓiɗɗo goo wari goɗɗo. Ta sukku de hiɗa daɗi, si min ni ɗo seytaane, wota hakkille ma wonu e on mo Aadama yawnoo e mum. Seytaane ma on no ka, ma an ka miijooji ma. Le PN, o feeñane PN, inna non, c'est le mariage. Ah, c'est la politique. Ah, ko neene gaata. Sofaade. Jokka dépendance émotionnelle ko o waɗi e ma kon, insécurité d'amour ko o waɗi e ma kon, manque de confiance en soi ko o créé e ma kon, wona ɗon. Wona ɗon e sofingol neppi, yumma ma, ben ma, kotiraaɓe ma, ɗimmo, a sofinii noppi yimɓe ɓen haa, ey, waɗu thérapie ɓuttina. Maadi nanataa. Leggal ko leggal, fello ko fello. Sanjataa. Ko huunde wootere pet maapini ɓe. Ko image mo ɓe créé on ka yaasi nde o bonata. Et je peux te donner les secrets là. Si a memi ɗon, il va prendre la terre. Pervers narcissique no woodi ka memata. Si a memi ɗon, o faalte wiirude. Parce qu'il a dépensé des énergies, de l'argent, de temps pour créer une image. Ko huli non wota bonu. Si a waawi soofinde ɗo, il va te respecter. Wona abson ko na ngoy ngoy na ña ña ña. Lande mécanicien ɓe, ɓe andi ka oto jogete. Lande docteur jo mo andi ka nawnuɗo jogete. Mo kala e ko waawi kori. Kono baaba sa jokki copie. A sikki a nodda yimɓe ɓen fof ka aduna ɗo, muñño nene, muñño baaba, artirɗo, ittu sadaka, c'est zéro. Tu n'en as pas besoin de ces gens-là. C'est des gens qui ne connaissent rien dans le domaine. A sikki a lotto biniri nasi duwa gorto garda sadakaaji balɗe jeɗɗi. Laaɓi jeɗɗi ya looto ñallal nasi. Jemma laaɓi 10 ya looto. Mais il veut que tu deviens fou. Voilà, on va prendre la dernière solution, Alpha Saliou Bari. Piiji ɗi a duwaaka waɗande PN. Piiji ɗi a duwaaka waɗande faasiqiijo. Dans ton couple, dans tes relations, dans tes affaires. Mantoɗi, je vais donner ça, ɗi ko ɗi ɗo ka thérapie mi wowɗi jonnude. Mais mo goddat majji lanni, chaque année, on a des nouvelles versions, ko version rawani on ni, je vais vous donner ça. On a créé des nouvelles versions encore. Parce que chaque année, ko ko wiyata PN ɓe développay des nouveaux démons en eux. Donc le thérapeute doit aussi développer des nouvelles thérapies. Min jonnay on ɗum ɗo. Tera e si aɗa wondi e PN jo, wota hoolo kala ko o haalan ma si a alaa daliilu mum laaɓuɗo. Kala ko o haali ko fenaande. An on dow kala ko o haalan ma ko fenaande. Wota hoolo kala ko o haalan ma si tawi daliilu mum yaltaani. Ka diina wo, ka affaire sociale wo, ka jawdi wo, ka fodugol ma wo, ka ɓe ka yaasi wo, ka fii hoore makko wo, kala ko o haalan ma, 99%, ça fait partie de ta manipulation. Onon yiɗuɓe kala ko nani, ko moodi an wi, ko esiraaɓe an wi, ko ɓeyngu an wi, concoron con naati nder ton. Wota ñawlu mo mbuuɗi ma, wota golludu e makko, aucune transaction monétaire, an e narcissique jo. A ninsay wa turiiɗo suuɓiti, sa waɗi ɗum. Tout ce qui est l'argent, ta jaɓu. Ta diwi mo nokku. A, ɗum ɗo on buy e mon haray laawike, ta heɓudu e makko ɓiɓɓe. Mi anndi noon buy e mon ɗo on haray laawinoke. Wota heɓudu e PN ɓiɗɗo, ɓiɗɗo. Il va te torturer avec ça, avec l'enfant là. Wota yaadu e makko ka waɗata thérapie. Wallahi, j'ai vu des PN qui corrompent même les thérapeutes. Non, ça m'a fait peur. Ça m'a fait peur. Ko ɗum waɗi ɓe yiɗi moccoowo ha. Ɓe yiɗa thérapeute. Ɓe yiɗi kadi thérapeute jo mo faamataama, mo nanata ko haalata. Ko ɗum sabu maɓɓe, ils vont t'accompagner, ils vont connaître le thérapeute, ils vont transformer, ils vont modifier les paroles. J'ai vu des PN qui manipulent des thérapeutes, des thérapeutes malhonnêtes. Ko ɗum kala ko jokkata ɓendu e mum. Wota yaadu e PN jo ka waɗata thérapie, wota innu yon waddu thérapie. C'est lui le démon. Wota ñawndoto e ñaw maa ngu. Ko ɗum waɗi ɓe yiɗi waɗooɓe captage. Jinna haalay ɓe fii koyɗi. Gere no wela ɓe parce que là, il peut se cacher. Là, il est protégé. Mais nde a hawrondiri e thérapeute jo, capable de tout dévoiler, te montrer positif et négatif, andine ko an doit sansude, na thérapie. Là, il a peur. Il devient tellement peur qu'il est capable d'aller même corrompre. O yaltina e on thérapie ɗo. O itte mo. Mais tu continues toujours à croire à ce démon. C'est là le problème. Moi, j'ai vu des gens qui disent à leurs victimes ko mbileejo. Min lanndike Ceerno Kaari, ɓe inni min ko mbileejo. Ta ƴettu thérapie ma, ko mbileejo. O naɓe noon kam mbileeɓe ɓe. Mbile ko naa goɗɗum ngo, ko fenoowo wiyetee mbile. Mais tu es conscient, senndindir ko woni thérapeute e mbile. Le thérapeute, il t'écoute. Il fait ses diagnostics. Tu fais les décharges. E nder ɗum ɗon, o yaltina nawnaare maa nde. Et puis vous travaillez sur ça. Vous travaillez ensemble. Ka sansugol jikkuuji, point par point. Mbile no waɗane ɗum, mbile ko fenaande. Ko ari o fene, o ƴetta talkuru ma nasi, o jonna, yiltoɗa. Y a pas de travail. Ma o mocca awra ma o, ya. O inna o nangi penaale honɗum. Wota habbo himo change. Change. An a sikkude o change. Nani a wonirno, hari menen fatti, ko gere, ko ñanne, ɓe ukki hakkunde amen, ko China, ko ka, nga, nga, nga. Il n'a pas changé, il s'est révélé. Ay, Nelaaɗo alayhi salatu wasalam, hakkunde sahaaba makko, il y avait des munafiq, fasiqiiɓe arno toon. He, nun ta goɗɗo innon ɗo sahaaba jiɓo ɗon. Il y avait des vrais nafiq. Nelaaɗo no anndunooɓe. Sahaabaaɓe goo arayno wullito. He, kaari men sikkitike mo de. Nelaaɗo inna, non, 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 mais c'est lui. Ko an sikkunoo mo ɗum, mais c'est sa nature. O ardaali ka diina, ɓay mo faalaa diina. Ko geɓal o wonno ɗaɓɓude nder gaa. Ɓe ara ɓe nana, o yalti diina, Nelaaɗo inna diina, o naataano koy. Wonɗo e religieux no tampi. Ɓe ara ɓe nana, Nelaaɗo, o yalti diina, o yalti, ɓe Nelaaɗo inna kori o naataano. Parce que annabaaɓe ɓen, Allah feññinanay ɓe yimɓe ɓen. Allah e Nelaaɗo inna o naataano ɓe. O yalti diina, o yalti diina. Taƴen mo hoore, enen o naataano goy, ko yaltuɗo diina wiya, o ɗa noon naataali nagge. Mo yalti diina, mo yalti diina, ko ɗum o waɗi, ko o naatuno. O yalti ka parti, o yalti, o naataali nagge. Il ne va jamais changer. Il n'a jamais changé. C'est lui. Mboddi ndin ɓoorike. O naani mboddi. Mo yalti diina. Nelaaɗo inna waɗe doyi. Kori o naataano. Walline nden ñaawoore ɗa. O naataano kori. Il était là pour devenir chef. Il est, o ɗo basi mo huli pour se sécuriser. Mais il n'a jamais été musulman. Il n'a jamais fait le choix, parce que le choix, c'est dans le cœur. Ko Allah anndi ɗum ɗon. Ko ñaawore wonno wonɗa taƴude. Parce que tu as été éduqué de dingue. Wota hoode nden innde nde o nodday ma. Bébé chéri, cucu cucu, sugar daddy, ña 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 ña. Nden innde. Ta ɗum janfo ma. Koko boddi wuuɗata. Nden innde nde won ma noddirde ɗon, c'est pour te rendre accro. Waɗi si o noddima, ça te frappe. Ko nden innde tuma kala faalɗa murtude, ko ɗon o ɗibbata. Bébé chéri, be ña ña foye, ña pofa, nagge. Dès qu'il se révèle à toi, change le jeu automatiquement. No hay si virus naati ka ordinateur ma, il faut reprogrammer rapidement. Na ɗum tu es foutu à jamais. Nden innde nde o noddira e ma ɗon, c'est de la manipulation, mon petit, ma sœur. Moƴƴere alaa e makko. Mbiɗa anndi ko, tu sais combien il dépense dehors, tu sais? Ko hatta o dépense ɗum e ma. Wota senndodo e makko gunndooji ɗi annduɗaa si feeñii moƴƴanaama. Wota jaɓu senndodagol e makko ngurndan ma gunndooji privé, familial, social, économique ɗi annduɗaa si feeñii, ça va te fatiguer. Parce qu'il va utiliser ça pour te punir, pour te faire de la chantage. Ɗum ɗo noon, ça, ce sont les anciens, c'est les systèmes de jusqu'à 2010, jusqu'à 2021. Ça travaillait. PNB ɓen fewndo ɗo, surtout si ɓe nani ɗum ɗo, il va changer encore automatiquement. Kala ka lekki ma kin heɓotaako, il va beaucoup dépenser. Kala ka lekki ma kin heɓoto, il va pas accepter. Le PN est très faible. Ko an dolnini mo, ko an o yarata. C'est comme le sorcier, il est très faible. Si min ni sorcier, wona ñande ko annduɗon ko. Le marabout, le géomagicien, hein, les politiciens, tout ça, c'est des sorciers. Ko ɓuri heewde ko. Donc, sans vous, ils ne sont rien. Ils sont très faibles. An, aɗa waawi gollude, il peut pas travailler. Donc, le PN n'a pas d'amour. Hiɗa occupé place molnaɗo e ngurdam makko ɗam. Parce que lui, il connaît pas c'est quoi l'amour. Donc, amour wonɗo e ma on, sympathie wonɗo e ma on, c'est ce qu'il, ko ɗum o yarata pour exister. Mais lui, c'est un démon. Le démon, c'est quoi? C'est-à-dire, le démon, c'est ta souffrance qui lui fait du plaisir. Kala ko wi'a démon, seytan, ko tampere ma nden, ko ɗum jonnata mo ngurdam. Ɗum waɗi le démon, plus tu souffres, plus il se rend heureux. Ɗum waɗi yimɓe démoniaque ɓe ɓen, fodde ɗarde wullitoɗa e maɓɓe, ils se sentent bien. Parce que ils consomment ça, la négativité. Sa acci wullitagol e maɓɓe, ɓe, on haɓay. Ɓe wakkili, ɓe fagge, ɓe watte, ɓe ñammine, mais toujours ar wullitoɗa. Ɓe wakkilaaki ya hetto. Parce que sa hettike, ça leur brûle. Sa watti dankaade hoore ma, daranoɗa hoore ma, desidana hoore ma, ɗaɓɓana hoore ma solution, ça leur brûle. Yo taw ko woni wo ko ya ɗaɓɓirɓe, ko ya lando ɓe. Ko ɗum hay ka diina ma ɓe jaɓata hendoɗa spiritualité. Ɗo ya fuɗɗade ɓe ƴetti téléphone wi ma, "Haccu mi nodda ɗo Saudi, haccu fiya hoolo, haccu mi nodda ɗo Ceerno Kaari." Gbum, gbum, ɗum kadi jaabo ɗon kisa gbum, a nani? Ko ɗanninirgol. Mais ɗo a miijita. E ko boni kon no e kene, ko moƴƴino, ɗum hewta wi'igol landoto goɗɗo. Si goɗɗo tooñiima, hiɗa ɗo anndude. D'abord, les pervers narcissiques, wattan, a fuɗɗoto Finude tun e laawol diina ara ka spiritualité, a fuɗɗoto en hababa, hab, attends, attends, hababa, hab. Alalala, honno ma, han dagi ka no harmi. Ɓe waɗane ɗon ni. Mi haalnaani. Tu sais combien il dépense là-bas? Ko kamɓe joɗɗini on ɗon, c'est leur argent. Pourquoi? Pour continuer à propager l'endormissement de masse. Banadama fof no duwa. Allah wo o tagima. O hollima nano, o hollima ñaam. Ɗum hewta ɗum. Siɗa e nder fuur moɗi ɗa duwa anndude. Siɗa ɓuttini, mais si tawi koye goɗɗen no dagi ka no har. Joni jaɓu pour que tu trouves le paradis. Si Allah no wiyayno yo bani Adama sujjan bani Adama, wiyayno yo ɓe, la ilaha illallah. Allahu akbar. C'est-à-dire, mo annda Allah, mo annda Allah, a fenay e hoore makko. Si a annda Nelaaɗo on, a fijiray mo. Si a annda diina maa kan, a fijiray ka. C'est très dangereux. Donc, haray hannde ko ɗo wonɗen ngattude. Ene salmina kala wonɓe soutende page amen on, fii o page ɗo continue bombardugol l'éveil, wontiranɓe en États-Unis. Monsieur Thierno Diallo, merci pour le soutien. Ça nous fait plaisir. Pam Mad New York, Thierno Seydi, Monsieur Bokar. Kala wonɓe soutende o page, wontiranɓe en France, Monsieur Salut, wontiranɓe en Hollande, wontiranɓe en Belgique, Monsieur, Madame Diallo, Hassatou, merci beaucoup. Wontiranɓe partout dans le monde, Corée du Sud, wontiranɓe en Brésil, wontiranɓe en Angola, Tansoko Mamadou Siré, wontiranɓe Belgique, Mozambique, nokku wo ka wonɗon, wontiranɓe en Nigeria, hein, Haruna Sherif, wontiranɓe en Côte d'Ivoire. Merci beaucoup à tout le monde. Liberia, 17th Street, Gallo Street Mosque. Merci. Oro. Eɗen salmina nokku ka wonɗon. Merci beaucoup. Merci. Salamu alaikum wa rahmatullah.